min gonata hen kono noon mbiyanmi on tan koko mbiyannomi hanke e heccanki ndentoɗe no murtuɗo warda ndentoɗe no tijani an warda e woɗɓe ganduɗa hanke e heccanki ɗo gonno ene liggono leñol ngol te ɗum fof wari ɗumen ko peeje enen nde mi jiɗi serlude en ɓe gadori fof ɗum ko dow ha ayi hakkude Mamadou Dia e Senghor gila toon hunde fuɗɗi enen ko Senghor wari en ko suusa haalde walla hula haalde par ce que nde ari kanko Senghor o tawi fulɓe ɓe ɗeɓi waade kono jivuji ni aɗa andi fulɓe enen fulɓe sa teski jogiɗen ko jikku jivuji hayso en jaltiɗo eɗen jaha eɗen nawa nayi men kala ɗo garɗen goto fof waɗat ɗon cuurel mum kodden ɓe gandi o systéme so continue hay goto wawa laamade oɗo Afrique so wona kamɓe Senghor nandi ɗum ari arde systéme mum no jangi ko gando yetti tawi ɗo Mamadou Dia en fof waddi ɗumen ɗo e Thierno Seydou Nourou en ɗumineji ganda aɗa andi hunde yo haale ganda jomum en serdi ɗumen yeehi ɗo Fuuta dande maayo wonnode ɗum ɗo Mauritanie on fof ko Fuutankoɓe gonno ɓe jiiɗi sirdude famɗinde Fuuta ɓe taƴani ɗum Mauritanie ɓe dokki ɗum ɗum woni ko jiiɗa ko wonɓe Mauritanie ɓe dande maayo fof koye Fuuta jeyno on systéme komo ɓooyɗo ɓe gummiɗo ɓe gari ɓe jeehi to ɓaleɓe men ɓe gam yiɗa haalde kono onon oɗon paama ɓe mbi ɗumen so on daraki ay seremɓe fulɓe ɓeɗo kamɓe gonoyto ɗo daroɗe min jaggirana on ɗum woni ko jiiɗa ko banggue on doole kewɗe toon ɗo e fof ɓen dari ngalano haydara cuusano haalde eɓe puusa ɗum eɓe puusa ɗum ha hande kañum en gone dow men on systéme noon ittudemo ma neɗɗo dado de ma neɗɗo dado ko en waraɓe Thierno Seydou Nourou noon ɓe punti ɗum ɓe mbaddi ɗum e oɗo mo wiite Mamadou Dia hankadi ko bandum eɓe ceerda Thierno Seydou Nourou no tinoyto ɗum ene faamoyto ɗum